وبركاته. الحمد الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ويوه. Mi hofni on bandiraɓe, mi yelanake on hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Maɓɓiti live, mi yami foɗamtugo live, mi lara noy ɗum latorto. To yite mana wala ase. Oyala. Bandiraɓe, mi hofni on sosai. Mi yelanake on hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Wala ma mo wangina. Kadi miɗo hofna kala goto mon fu be inde mum be nokkure nde o tawete. Bano mi wino ha fuɗɗam video, hami fonda waɗugo live lara to wodi himɓe ɓe ƴama ƴami maɓɓe. Yawwa, minin bo min jabo kala ƴami mojo fu. Commentaire ɗo maɓɓitinda mi yi goɗɗo goto nasti. Yawwa, Mahmud Hammadu Mahmud. Wa alaikum salam. Sali wi Sali. Hofnima sosai. To a mari haje ƴamol ko ƴamol maɗa, a windana en haɗo ha les commentaire. Min jaban ƴami majum inchallah. Larne brosma men dante. Lara dufini. Yawwa. Mahmud Hammadu Mahmud. Mi hofnima sosai. Qui m'a oublié de ɗum ɓe fulfulde bandam. Ayi minin kam min anda français on boɗɗum, sai ja fola kadi. To on heɓi on ɗon partage na min. Partage live man heɓa himɓe nasta bandiraɓe. Habdeni partage. Video men en continue waɗugo mo ƴaminoy hala videoji. Video na en ɗon gara heskiana ko ndena waɗi video. Amma video majum ɗo na video do ko larani telephone Android ba. Madi video amma noy mi wi kala ƴami mon pat jawabuji man ɗon ha video majum. Banyon mi wi to a nasti channel min je Fasaha TV man haɗo man ɗo a tawan video majum. Ai ha lara inchallah. Goɗɗo fere machallah Fasaha TV kuɗe ma ɗo yaha yeso. To alhamdulillah nane ma ko marɗen haje kuɗe meɗen ɗe jaha yeso. To alhamdulillah ɗum ɗo yaha yeso on bano ɓernde yiɗi.
To alhamdulillah bandiraɓe ba yettere wakkati suklay himɓe jiɗo sukli foti en maɓɓa live man yake to en heɓi wakkati en maɓɓita inchallah nden bo zura ma waddi hore allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatihi lima ughliqa wal hatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.